on calminama yeeɓiyankoɓe ayawo pindi tv e heeɗiyankoɓe pindi média ha tengte yewtere men ande ganduɗa ko édition spécial ande waɗanta ɗon ɗum musidɓe moɗon ɗiɗo abou dioɓe abou gaye ne jogui caméra o denɗi men djiby dieng toka ko adde fof calmina bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ayawo pindi tv e yewtere men édition spécial woni yewtere heeride eyyi tokara Allah jarama ko wiide han en calmitima kadi en bismitima bandiraɓe e mbadi keeridi e nder ndeɗo jonde nde gandanɗa hoore maɗa ko yewtere meɗen heeride nde mbiyata édition spécial eɗen mbiyaɓe kadi bisimilla hono no gadorinoɗen bismoradeɓe e yewtere nde wonande yeeɓoɓe e heɗotoɓe foof nde tawno yewtere nde won egginoɓe ɗum e to banggue télé o mbattoya ɗum audio ji surtout e won ɗin radio ji gam wawde fawtude ɗum e jewte ɗe mbaɗata ko fati e dawrugol e radio ji saabu e saaha kala won noddoɓe mi ne mbiyami wonde yewtere nde de min ƴettiti ɗum min batti ɗum audio emin pawa ɗum e radio eyyi ɓuuri hewde nodduɓe kam ko fawoɓe e radio ji ɓe ne waɗi hen noddoɓe mbiya wonde ne jiiɗi fawtude yewtere nde eyyi minnen wiya ɗumen tan aha pawte ala hay basi eyyi hay basi goto ala hen nde tawno sinno tawno ala no nafoore han jomumen jogota ko jaraɓi walla muuyo e yidde wiide ene ƴetta yewtere nde ene pawta ɗumen kono aɗa andi na waɗi e jewte jomumen ƴettirta jewte ɗe pour fawtude ɗumen saabu taw won konngol gotol ngol ganduɗa hono jomumen ene haali hen taw ko konngol beñugol walla so at ko fuujor walla ko ferguitere no wawi wiide foof jomum taƴa ferguitere nde tan ene fawtana ɗum yimɓeɓe taw noon to fuɗɗi to araha to jofoy to araha to kala wadde foti ko neɗɗo waɗa yewtere nde fof saabu ma ko jiɗɗa tawa mo yiɗa ma ko gañƴa taw won jiɗɗo toka leydi ndi ko mawɗum to fuɗɗima tobde eɗen jetta Allah ɓeeno goya ɓeeno jaala kono garten to banggue dawgol ne wayno toɓɓe kewɗe ina goodi e nder nde ɗo yentere toɓɓe ko wayno hono nomination ngaji baɗɗi kewɗi baɗɗi cowuji nan ɗon conférence leader yeewi askan wiɓe ganduɗa ko yaadiɓe Pastef haala mo ganduɗa kañum woni Aïda Mbodj gardiɗo ɓe o e Mimi Touré ko wayno pusgol conseil économique social et environnemental o conseil de collectivité territorial nan toon kono noon puɗɗotoɗen koye pusgu APR walla Benno Bokk Yakaar so tawi ko Aliou Sall jiiɗɗo e Macky Sall yumma baba yalti APR rutti Cheikh Oumar Anne junggo ñaamo musidɗo mo ganduɗa ko président Macky Sall wonnomi teskima audience mo Amadou Ba hokkuno fedde Alaji Demba Sy e wondi mum kawtal pelle nde Amadou Ba leeli arde nde neli ko Cheikh Oumar Anne wonde mo ganduɗa ko Abdoulaye Saydou Sow sawi ko Cheikh Oumar Anne yalti APR Abdoulatif Coulibaly laabi kewɗi ministre conseiller secrétaire général ala ko wonani e laamu on ne wi yalti jaltal ɗeɗo terɗe tati Abou Gaye holko ɗum wiyanma beele won heddiɓe jogoɓe yaltude walla ala won hesɓe jogoɓe nadde e tokara aɗa andi jaltal ɓeɗo tato ko Macky Sall yaltiniɓe holno yaltiniriɓe eyyi Macky Sall yaltiniriɓe ko enen foof eɗen gandi Macky nde yiiɗi wadde mukuña muɗum nde o yiiɗi wadde mukuña makko e candidature makko waɗi mukuña o waɗi mukuña e candidature Amadou Ba o nde o yiiɗi wadde mukuña nde o addi koko wiyete corruption e to banggue magistrat ji ɗi ɗum ko kanko waɗiri ɗum jungo makko e magistrat ji ɗiɗon na waɗi hen ma woni ko denɗum walla ko mawnum Abdoulatif Coulibaly ɗum addanno Abdoulatif Coulibaly ronkude fewnitade démissionni e laamu Macky Sall ɗum ɗon ko jaɓɓal makko wonno kanko Macky Sall pour yinnode élection ngaji ɗi yoɗi dirtina fodde lebbi ɗiɗi dirtingol élection ngaji ɗi fodde lebbi ɗiɗi ko metama Amadou Ba wasa wonde candidat e oɗon saaha kanko o artoya ƴewde wontoyde candidat e ƴewde holno wiruno Sonko metama jeeye Karim metama jeeye Karim ko kota tubanaɓe ko tubanaɓe jinno Karim yo won candidat ɗum ñaguenomo kanko Macky Sall donc ɗum ɗon nani e nder hen ko sa nani mi wima wonde jaltugol mabɓe ko Macky Sall liggi ɗum kañum riwiɓe Cheikh Oumar Anne nde o yaadi e Amadou Ba hay sino tawi adane wona mabɓe ɓe jaadani hen kono noon nde Amadou Ba suɓa wiya wonde telloɗe e terrain jeehe campagne balle Amadou Ba Cheikh Oumar Anne woni soldat Amadou Ba dari lang yaadude Amadou Ba kañumen Abdoulaye Seydou Sow en Lat Diop en Doudou Ka en eko nandi hen ɓe jeehi haɓe puɗɗima e campagne kanko Macky Sall o noddiriɓe yoɓe dartin
horɓe mbaɗ ko ɓe mbaɗata ko ɓe hen kuli duttiri ko wayno Ablaye Seydou Sow en o menacide ɗumen Cheikh Oumar Anne en mbi wonde kañumen mbaw kuli walla mataw ƴeewi holɗum woni avantage mumen no kuli par ce que hulni ɗumen ko sa ƴeewi wona gueɗe leydi tagno ɗumen darade goto hen foof so tawi a ƴeewi ko yidde hoore muɗum heerinde min mbiyanmi woni ɗum so tawi on saaha Ablaye Seydou Sow ko ministre so tawi o wi ɗum wonde yo dartine wi wonde ala ene yaaha o wi ɗum malab ruttitima ɗum holko firti Cheikh Oumar Anne o wi ɗum yo dartine yo ruttita wi wonde ruttitaki nde wi ruttitaki nde kañum e wondiɓe muɗumen fof o riwi ɗumen e laamu makko joni noon toka Ablaye Seydou Sow jamnoɗo huuli hutti caggal wayno mbiɗa ni e Cheikh Oumar cuusoɗo e yeeso kamɓe fof ɓe guittama wadde ɓe ponno kamɓe fof jogade pellital ɓe jaaha ɓe mbiya koɓe yaha ɓe jaada Amadou Ba kamɓe ɓeeɗo fof ɓe mbiyeɗen ɗo henna kamɓe fof koɓe yimɓe Amadou Ba Ablaye Seydou Sow so heddinoma hayso Macky Sall jottinoma e laamu ngu Ablaye Seydou Sow ko jahowo eyyi hol dalil joganɗa ɗum toka sogara dalilaji ɗi eɗi keewi kadi koɗi labtuɗi kono noon wonko ganduɗa hoore maɗa kadi haalo hako eyyi heddi ko kanko Abdoulatif Coulibaly en kaali holko jeeyi sababu Macky Sall riwi walla ko addanimo démissionde par ce que ko ha affaire corruption juge uji ɗi holko addani Cheikh Oumar Anne wiide yalte APR hande o so tawi o wi noon dalilu o tan ko Macky Sall o wadde muɗum malab koɓe sehilaɓe ɓe gonno Macky Sall riwimo ittimo wonde ministre donc ɗum ko mettere sababude wiide wonde hoto nanguir o ala ko min nanguirani ɗum donc ɗum ɗon nani ɗon heddi ko Aliou Sall haali yimɓeɓe nani kañum ene joguino caɗele wonde Macky Sall ko mawni ko kamɓe jiidi yummay baba woni hoorejo leydi suɓimamo caisse de dépôt et de consignation yimɓe gulli wonde neɗɗo ko bandum kanko Aliou Sall o démissioni wona o yeehi élection ngaji mairie Guédiawaye o gagnima ɗum ko Guédiawaye naɓe ko ɓesgu Sénégal naɓe cuɓimo kono noon haɗani yimɓeɓe jokkude e aybindemo pawi e makko ko amre fawano forti koyɗe so wiide wonde 600 milliards e Petro-Tim ko fati e Petro-Tim joguiɗo 600 milliards holko jomum mi hotat tan mi ɗano mi ƴeewa merceje ɗumanaji wonde gaari kuufe kam hay finde mi finata ni e kono laamu yonta e jawdi yontade ko togara ay laamu yona ha jawdi yona ha ko neɗɗo seeɗa o wiyata noon ko neɗɗo seeɗa o wiyata noon mo rakkata sakkotako muddotako waɗirta saabu Allah on ko kañum wiyata wonde yonata kono ay cakkotowo baɗirowo saabu Allah o guittowo foddeji o on wiyatamo wonde yonata on kay wiyatama ko ene yona heddi noon ko ɗum ɗo feeñi hande o Aliou Sall yeehi lawol mum wi wonde ko Amadou Ba jagguino tawtoyta ko ono yadata Abdoulatif Coulibaly koye Amadou Ba yaata Doudou Ka en kam Abdoulaye Seydou Sow en ɓen kam mijotaki ni ko yanoɓe Lat Diop en ɓeɗon kam koye Amadou Ba gonduno ko wattidi ko ɗo tan ko sakkiti ko Abdoulatif Coulibaly hanki e grand jury mo wanno to ITV ko toon o haali wonde jaggirandemo Amadou Ba koye muɗum o wondata hoto jejji tan Moustapha Diakhaté nanto mami kañumne haysinno haalani ha laaɓi ko holliri e nder haala muɗum min ko Amadou Ba ɓuurmi ɓattodirde haysinno tawi o wiyani wonde ko Amadou Ba jagguirantumi aɗa andi politicien nayejo haala muɗum laaɓata nde tawno ene jogui kulhuli wiyede on ni kanko de kanko wino ni hanki ay ɓeɗo jooɗiɓe ɗo nguɗo laamu aɗa andi ko wariɓe wariɓe ko varuji ɗi varuji ɗi goni opposition haalti kanko wino ni kanko wino ni kanko wino ni donc kala politicien nayejo ene andi koko wiyete walla ma wiyoye an de a wino ni walla a waɗino ɗum walla ko nandi hen donc kala politicien nayejo ene rento ɗum ɗon ɗum waɗi haala Abdoulatif Coulibaly min nde o wi wonde o yantanani Amadou Ba par rapport e waji on na namdimo jayndiyanko nde namdimo o wi wonde o wondani e Amadou Ba taw kanko oɗo no wiyatno Moustapha Diakhaté kono noon koye Amadou Ba ɓuurmi ɓattodirde saabu Amadou Ba ari ha nokkam ƴewdemi min kaldi aɗa andi so jaɓano hono wiyatma wonde komi jaɓani Moustapha Diakhaté noon to wonko ganduɗa makko seeɗa
ko neɗɗo kaalowo miijo muɗum sabu so jamno wonde politicien men o ñamatano deeƴa o yaltano e Ablaye Wade Ablaye Wade nde itti kawim faye dow makko nde ko feɗinde yitere o haalani ɗum ha laaɓi o udditanam Ablaye Wade o wi ɗum ɓiye o saɗa jogui doole a fawatamo dow am hoto bonniram needi komi jignaɗo makko o yalti o woppi o arte président Macky Sall ha waɗa président groupe parlementaire nde wi ko famande o haali koko laaɓi wadde Moustapha Diakhaté min mi wiyata ko politicien pocciɗo kono noon ko kaalowo miijo muɗum saabu nde ɓe namni o wi mbande o hiwono banque o hiwa banque ina omo faye julde nde PDS ƴettimo Abdoulaye Wade ƴettimo o dañi ko dañi ko mbande o wiyono e PDS o dañi ko Macky Sall hokkimo ko beele janggoɓe de kadi mbande o wiyono mbande o wiyono e aɗa andi politique sa wonani kaɓeteɗo a dañata hen politique ko ma gona ƴañodirteɗo wecco jogoɗa kurfeñe gona ƴettotoɗo kuɗowo ko nden keɓata hunde so tawi a waɗa ha ɗum a heɓata sa wona jennowo so wonani ɗum ka Ahmed Aïdara wona ha maire Guédiawaye i holɗum wadde ko yonta hande o way noon ko yonta hande o namdi ɗum yonta hande o namdi ko ƴettotoɗo kuɗo Sonko yen ɓeeɗo cikkuɗa holko rokki ɗumen popularité moɓe jogui o ko ƴettoje kuddi e bodam nedago ko ɗum rokkiɓe ɗum joni Amadou Ba so yiiɗi hebde laamu ngu ƴettata ko huɗɗata dugdata firdetake hono heɓirta laamu e aɗa andi Amadou Ba kamɓe eɓe gaddi stratégie kesso mawɗo o yo yaa less ma wattu ƴettoyade ma wattu haalde aha ala sago haalat togara ko leydi ndi namdi ɗum aɗa andi ko wona jikkuma ko fof wonɗo aɗa tolno a famide jikku ne jikkite aɗa jikkuto jikkumo wona no jikku maɗa par ce que wonɗo ene tolno hankkadi an ko mbiyatma ko so tawi a riiwi mo mbawɗa ñande fof ka piyo ɗum nde piiɗa ɗum fof ɓocciti doga tera ɗum so tawi a teri ɗum ha yettima e ɓalal walla yettima e kalasal galle wawa diwde wawa sorde hankkadi koko ƴañi holko feere muɗum ko ruttitade ma Amadou ne to uttara tawde hanko baɗo politique ko duttotoɗo e ɓeeɗo en tene kadi par ce que Amadou omo jogui suusɓe omo jogui Moustapha Diakhaté nan ɗon wona kulɗo reedu Abdoulatif Coulibaly nan ɗon hulani reedu Cheikh Oumar Anne wiya wonde kamɓe fof so tawi ɓe ndendi jambaragal mabɓe koɓe jogui ko fof kañum ɓuuri ɓe wonde jambaro Doudou Ka nan to banggue Ziguinchor to en Lat Diop en nan ɗo henna donc wonko huufimo kadi wonko arata goɗɗum aɗa andi oɗo assemblée paayaɗo ɗo henno ko heewi e wonnoɓe député ji e nder APR e nder Benno Bokk Yakar na waɗi e mabɓe ko tawtoɓe Amadou Ba ha gasi to haɗama yetta toon ko gonga duusowo so suusi reedu duusowo suusani reedu wiyata kaaɗe ɗo hono duusugo jogoy waade e aɗa andi duusowo so tawi suusi reedu duuseteɗo huuli reedu duuso ngo woɗɗoytu par ce que addanta duuso ngo woɗɗoyde ko kanko o wiyataɓe kaaɗe ɗum jinmi wiide noon haade kamɓe koɓe haɓeteɓe mbiɗa joni laamu ngu neɗɗo wonta laamata taw findiraka ƴattodiraka kanko ƴattodirta ko wona jikku makko gonga seeɗa ko ganduɗen e gonka makko jignaɗo makko wonde galle jaatigi Grand Dakar ɗen jetta bandi kon no feewi lobbulnaɓe foof o wona no kaɓeteɗo kono noon so wuuli ha wuuli omo laawo eyyi aɗa andi jomum ko wona kaɓeteɗo wona kaɓeteɗo ko foof wonɗo ene tolno mbimami politique wonno ɓoƴƴe e politique hankkadi a haɓete eyyi ko ɗum politique ko kañum namdi ɗum politique namdaki moƴƴo needi so ɓooyi tan a surpitto ay Abdou Diouf nde holluno needi ko Sénégal naaɓe guitti ɗum ɗon mbi wonde min cohlani ɓe gaddi ɗo Ablaye Wade holko addiranoɗo holɗum est ce que ko programme est ce que wona ko soppi tan sukaɓe no gulla ene du galleji puɗɗi helede otoji puɗɗi duppede koye Ablaye Wade wonko waɗi non mbimi ko haade makko jooɗade o addi juɓɓudi makko o wi Abdou Diouf ko monsieur Forage debbo mum ko madame Moulin ɗon tan haaɗi e oɗon saaha nde o wiyata monsieur Forage e madame Moulin nde nden forage weeɓani nden forage weeɓani projet o wonno ko temeɗɗiɗi forage faami gure kewɗe nanɗo ko nden dañi forage uji eyyi kono wi mi yiiɗa limtude eyyi welani kono aɗa andi ɓen addananoɓe forage uji ɓe ɓen jennata adduɓe forage uji eyyi kono noon haali o wi o limi o hokki yiide mataw Abdou Diouf rewa wadde forage ha waɗi Guinée e Mali e Gambie tawi tinani yalti Sénégal eyyi aɗa andi ɗum hankkadi wonti haala bonka tan aɗa andi bonnidde ɓuuri webde e fewnude ay sa ƴeewi joni ɓeɗo jooɗiɓe ɗo henno ɓe ay koɓe bonnittuno ko hande o e nder konnguɗi mabɓe ɗiɓe kalanno ɗo eɓe jiiɗi moƴƴirinde konnguɗi ɗi kono eɓe donki koɓe ronkuɓe koɓe anduɓe hen to kay gonɗa koye teɗade ko toon paaɗo ma jettoɓe so Allah jaaɓi inchallah kono garten
hol gurdam benno bokko yakar ko APR ɓe mbaɗi démissionné e hol gurdam benno bokko yakar ɗaɓe cikkuɗa ko wayno PS saabu en jii ñande ñalawma Ousmane Tanor Dieng de PS naɓe ndenditi woni ko yewtidde AFP naɓe nana jewtida beele ko benno bokko yakar tan jogo dañde caɗele kañum hoore mum walla ko APR tan jogo dañde caɗele aɗa andi benno bokko yakar ɓe pusat tan en kaalino ɗum ɗo mbimi wonde hankadi wontat ko landa fof yarata ko hino muɗum yuɓɓitina gonka muɗum hesɗitina kuule muɗum ha wawa dartade APR ɓurata hen tampude holko waɗi ɗum APR ari ko parti kesso ɗiyeto ko partiji nayeji neɗɗo mum kadi laamino eyyi kadi ɗiyeto partiji PS so tawi a wiyama ko parti ko enen fof ndendi wona neɗɗo goto jeeyi aɗa andi juɓɓudi fof so tawi ene ƴeewe ƴeewete koye socialiste uji koye parti socialiste kamɓe ɓurno ɗo jogade juɓɓudi heddi ko APR ɗo ari ɗo hande o APR nde ari nde hol numéro 2 APR ala numéro 3 ala hol gardiɗo rewɓe APR hay goto ala APR ala ko parti mo ala juɓɓudi donc ɓe perdi laamu ngu maɓe perdu élément ji maɓe perdu militant ji e mba dañi hesɓe toga garta e mabɓe ala kesso artata e mabɓe ala toga APR ala a meeɗi ɗum yiide ala a meeɗi yiide landa gummiɗo e laamu yani yimɓe dogani ɗum non jinmi wiide ko yanɓe hono mabɓe ɓe wonɓe AFP ɓe ngala doole so tawi hande PS wino yaha ma ummi ɓe e PS garta e APR ay wonɓe PS ɓe so tawi pelliti ene goppa PS wona e APR payata wona parti Pastef ɓe payata koto Pastef Pastef yi ko yiɗa sohlani hoɓɓe yala sohlani nana ɓafta eɓe ɓafti omo ɓafti ni Aïda Mbodj hoto woni omo ɓafti ala Aïda Mbodj ko woni ala Aïda Mbodj ko gila aɗan yaade mabɓe Aïda Mbodj ko jibinande socialiste ala kono ɓe mbi koɓe abbitteɓe kala to mbimi Aïda Mbodj ko jibinande socialiste ummi parti socialiste fayi PDS ɓirti ko wonno toon fof Abdoulaye Wade fukke leydi o dogani Macky Sall Macky wimo toon o darti o watti ɗum kabdiɗo makko numéro 1 a faami ɓeɗo peeñi o suppiti o fayi to muɗumen an ɓeɗo fedde mo waƴɓe nde Aïda Mbodj jeeya e Fouta e Sénégal ha Sénégal fof ɗum ko politique o jaaka e mabɓe hadde nden a meeɗi nande Aïda Mbodj to monno Aïda Mbodj joni ala mbimi aɗa nananno Aïda Mbodj kono noon a nana hanomo e Fouta yagay a haali joni en kaali joni Abdoulaye Coulibaly Cheikh Oumar darɗen Aliou Sall haal Aliou Sall ka fof ɓuri jiiɓade hen ko hakkude makko e Mansour Faye hakkude makko e Mayam Faye no wiyeteno guila adan o yiɗa yo Aliou won maire Guédiawaye o yiɗa candidature muɗum ko gagne mom no haala no ume fulɓe mbi hulko haala wonde Mansour Faye ɓe beldani ɓesguji ɗi beldani kono joni ma taw feeñi e ko jaltugol Aliou ngol nde Mansour Faye haali Aliou jaabi nde feeñi kusum hakkude famille ji ɗi e kusum no woni ɗon aɗa andi Ahmed Aïdara so tawi woni maire Guédiawaye ko grâce à Mayram Faye Sall Mariam kañum waɗi financé oɗo an ɗum komin mbaɗo investigation de togara Mayram Faye Sall kañum financé Ahmed Aïdara holko jogui ko wonde radio wondi ko radio mum revue de presse wawa rokkudemo ko dañe Guédiawaye ko revue de presse ko rokkunomo e Guédiawaye ko tuggude nde woni maire fewde ñallagal hande sa yeehi to mairie ha tawatamo toon yan kay yihin to oɗo woni eyyi kono ñanden tawi noon jewtudemo ala nde kanko tawma ɗon eyyi o tawi noon ko kanko tawma ɗon nde o tawma ɗon nden o yettoyaki bureau makko nde o ari o tawma ɗon nde wona o darima ma won 2 heures de temps omo haala nden ko dimanche ala ko ɗanno ɗon e bo mbimi ay politicien baɗowo politique o ala samedi ala dimanche dimanche ni ɓuuri wawde wadde recevoir militantema Mayam Faye Sall jogui e ittude Aliou Sall adda Ahmed Aïdara haasidagal aɗa majjuno wayata ko haasidagal tan goɗɗum ala hen wona Aliou no heedimo e Makki wona Aliou no haɗimo Makki wona Aliou no eti ɓilade hakkude makko e Makki kono noon ko kanko eti ɓilade hakkude Makki e Aliou Mansour Faye ko kamɓe jiidi yumma e baba Mansour Faye kañumne aɗa andi ko mbiyatma ko tan ko kokkolli ɗiɗi Aliou ko miñum Makki kañumen jiidi yumma e baba Mansour ko mawnum Mariam Faye Sall kañumen jiidi yumma e baba donc ɓen pelɓodirto tan ɓe mbawa wasde felɓodirde aɗa andi gila nden haɗi ɓe felɓodirde gila nden tan ni ko Aliou jabde Aliou so dogani salanoki ko gila nden murile ɗe mbaɗanno hol intérêt moɓe jogui e riwde Aliou ha ina haɓay mum ha nanɗum e gaska bo tokara wona intérêt ko haasidagal aɗa andi sinno wonno ko intérêt kam mbiya wonde jomum somi ittima ɗo ko min wontata ɗo
joni so tawi aliou woni no maire so aliou woni no maire kam ƴetta ko Macky Sall no Ahmed Aïdara wiyata ɗum ni a yibinta ɗum hoyanta ɗum ebo mbimi an wona Macky Sall lammini Diomaye Sonko holko ɓe mbiyanimo ɗum ɗon ko yiyande nde kalɗa goto walla ha joɗa jeggue radio voilà togar ala ha joni kanko lammini ebo mbimi kala mo namdiɗa ɗo en baɗowo politique joguiɗo yiyande riwtantama ko kalmi ɗo ko e Macky noon koko jakno ko sakkiti ko o hawju o halji o dañano ko yinno ko o addana ko sonde suji ɗo moƴƴani wonde Amadou Ba kaweteɗo hay sondage seernaɓe mbimo ko kaweteɗo ko liggaɗo ko nagaɓe nagam togar ay nde wiya noon de nde ɓe jeehi élection ngaji omo andi Amadou Ba o jaggiranani ɗum omo andi o wallani ɗum hartima 34% wona yo felsit ɗum sababude 34% mo dañi o hol parti d' opposition hol tan mennoɗo ummade tan candidat goto e jubbol muɗum yaharan haɓɓa 34% weeɓani min de hayso meeɗi dañede mi teskaki kono noon kanko Amadou Ba o hartima 34%. joni garten hande o ko kanko woni leader d' opposition d' accord so darima so Aliou yalti yaade Amadou Ba Macky arti ƴettiti APR muɗum holno jiiruɗa hakkude jiiduɓe ɗiɗo yuma e baaba kamɓe ndendi ɗo ɓe jahata kamɓe ndendi endam kamɓe ndendi base ndendi diwanuji ɗi holno ɓe pottori toon oɗo no yetnoni kadi ko Daouda Faye wiyetede bonum gorko Mariame Faye Sall holko wiyan ɗo Mariame e Macky Adama Faye holko wiyan ɗo Mariame e Macky ala fof ko wiyani ɓe ɗum et pourtant kanko Mariame jiiɗi yumma e baaba ala fof ko heddani ɗum ɗo en politique togara ene boni baldi ko gonga Aliou Sall wi wonde hande kañum wondi koye Amadou Ba o suuɗaki o mogginaki e kuɗel kono hande o so tawi Macky Sall ari wi wonde ko candidat présidentiel 2029 ko Macky Sall o wotanta kono ittata koye Amadou Ba o wondi hon ɗum amnatto Aliou Sall kañum haali ɗum joni noon so Amadou Ba woni candidat Macky Sall woni candidat o wonde e Amadou Ba o wotono e Macky Sall ɗum laaɓi omo wawi kanko ko jogui e électorat ko a famidi o wiya foof yo faato Amadou Ba yo gotono Amadou Ba kanko goto o rokka Macky Sall kartal makko gotal ɗon laaɓani ala garten non ɗon laaɓani mbiɗa widema sa yiiɗi yo neɗɗo haw a hokkat ɗum hoorema dokka ɗum miñe e bande e caggal ma ha heddoma wawna joni noon sen garti ɗo joni so tawi Macky Sall golle mum caggal leydi jooɗaki e leydi ndi wonani ɗo koye makko o wondi koye haajuji muɗum wondi beele ne wawi arde kadi ha joni taw waɗani toon démissionnaire ardoga landa oɗo o wonani ɗo o ardanoki ɗo ene Union africaine on woni président Sénégal holko bonne laamu ngu ala nden ko président mo jooɗiɗo Abou holko bonne leydi ndi ala non fattan mbaɗara non jaabomi namdalam taw hadema wiide mi jiida ɗacco ha ganda ɗo paami mi jaaɓi eyyi yaw mbimi o ardinomo ɗo leydi Sénégal o ardi Union africaine wonko bonne leydi ndi mi namdimama o ardimo Union africaine wonko bonne Union africaine mi namdimama ɗum ɗo wona Union africaine wona Union européenne ko poste tan e kono nden ko ɗo woni togara ko ɗo finata togara ɗo joni o natti wonde ɗo Abou togara ko wasi wonde ɗo o woni ɗo en o wasi wonde ɗo ko fof wona leydi o ardi kono o wawi ardade landa APR o ardaki leydi hande o togara ɗon e jaadani fattanmi haalama seeɗa hande o ko parti o ardi parti mo ardi o hande o gonɗo e Sénégal de e parti mo 16 mo woni e Sénégal parti o ardi ɗo en e Sénégal a faamide kono parti mo ardi e Sénégal o karima holto woni wona nana Qatar ko dañi hen ko wawi dañde hen fof kañum kam ardi non dañani so yiiɗi kono kam nana ardi Abou neɗɗo wawa wonde Qatar wiyatamo Sénégal togara yaata aɗa andi ko haɗata ɗum yaade wona wondemo to nde kanko Macky wondemo to nde haɗata APR yaade wonde to nde dartinta APR ko dartinta ɗum koko ɗo woni e nder leydi ndi dartinta APR ko politique fuɗɗi ko e aduna o walla kam e nder Sénégal heewaka ko yiya ɗo walla kam suwata o yiyeede parti gonɗo e laamu ummo e laamu yana ummito suwata o yiyeede faami woowi ko so tawi jomum ummima e laamu kay hankadi daftorto ko kette e lare camata a faami ha ruttito caggal yeru koye parti socialiste yeru koye AFP yeru koye PDS Macky Sall ari ɓurata bonde par ce que Macky ɓurdata bonde ko parti o ala juɓɓudi yuɓɓinaka
makki kañum ardi kañum woni président kañum woni secrétaire général kañum woni numéro 2 du parti kañum woni chargé de l'organisation ay ko Talla Sylla yimanno Abdoulaye Wade ko ɗum woni ko Macky Sall ko joni to ko jawten wadde wasa jogade jubbude ndi ko ɗum tan arti ha joni neɗɗo wawa ardade koyngal konu taw wondata e jambe muɗum min pamanmi hen tan ko Macky Sall taw ko ɗo woni so yiɗi omo liggoyo omo yaha banggueji goɗɗi omo fina ɗo saaha omo yiye ɗo kanko ɓesgu makko koye suwa makko kono noon so tawi ko caggal leydi woni ɗon mi hoolaki to kadi o wawa wonde ɗo wona ɗo jeeya hayso jeeyama ɗo wawa wonde ɗo o wawani moƴƴere ko wona ɗo tokara Senghor nde ummi e laamu nde holto fayi France holko nayi mo toon ko ronkudemo ɗo woni ɓe jiida Senghor kañum woppu e teddugal mum wawi joɗade Abdou Diouf nde ummi ɗo nde holto fayi Abdou Diouf hawa jaaɓi fayi France eyyi ko ronkudemo ɗo woni mais to wode jit deso debbo tubaka ko wawi ɗum ala Ablaye Wade kay resi ko tubako Ablaye Wade resi ko tubako kono Ablaye Wade Ablaye nan ɗo ɓe laabi sappo Ablaye nan ɗo Ablaye kam semo jiiɗa kamɓe ko wawaɓe togara ɓe jiiɗa wona question mbawka ɓe jiiɗade wona question mbawka ayi mi heɗinoma kanko Macky Sall e ɗum o goto mo yewtanno e jewte politique o wi so tawi yiyama président ummima e laamu yalti leydi ndi hoɗo yi banggue goɗɗo ko ha woppa lomtiɗo ɗum o jogo liberté jogo cuusal par ce que so tawi a wonde muɗum ɗo han génoto fewnittako haɗa ɗum fewni haade ko kala nde finima yiye kala nde finima nane donc ɗum ɗon ene haɗa ɗum fewni haade kiram ene wawi hebde ɗum an e hoore maɗa ni fawa e maɗa ko artata e aduna kono noon so tawi a woɗɗima ɗum hankkadi ma rokku ɗum liberté kañum e hoore muɗum wawde miijanade hoore mum wawde waɗande hoore beele Abdoulaye Wade senimo kanko Macky Sall alen Abdoulaye Wade Macky abbaki e makko tan non joni wiide ko Abdoulaye Wade senanimo hay batte abou Abdoulaye zenani Macky a famidi kono Macky zeni Abdoulaye hey wadde kay wadde ko Macky zeni Abdoulaye kam zenani Macky kono Macky zeni Abdoulaye wadde Macky so wonino ɗo no wawi wasa zende Diomaye kadi aɗa andi Macky wonko waɗaniɓe a nani de Abdoulaye Wade waɗanani ɗum Abdou Diouf holɗum a faami Macky totti Abdoulaye Wade ndimago e neɗɗagal e manggu e timmal ha timmi haydara hen o ngakkinani o yonni kadi ha yooɗi haydara hen o ngakkinani kono Abdou Diouf dañani ɗum e Abdoulaye Wade Macky ne yonni hakkude mum e Diomaye e Sonko ha yooɗi yonni hakkude muɗum e Diomaye e Sonko ha yooɗi yonni hakkude muɗum e Abdou Diouf ha yooɗi faami yonni hakkude muɗum e ɓesgu Senghor ha yooɗi hay sinno Senghor ɓesgu muɗum heewani heddi ko politique ene boni baldi ko bouclette baclette tan kadi politique hay goto wawa widema ɗum ɗo wonata politique kala ko nanɗa ene wawi wonde politique saabu ko politique tan wawi serdude jiiduɓe yumma e baaba o fayato o fayaga sababude politique innodirta kañumen ndenduno lahal gotal fayande ko wotere e nder galle sababude politique o serdeɓe ha goto mabɓe fof waɗa fayande muɗum banggue jawten technicien o wiyen eɗen ɓooya e plateau muɗum o yaafo en toka joni namna cekkital oɗo banggue natten e nomination ngaji keesi e conférence leader jahangal Amadou Ba to Allah gueɗe Ousmane Tanor Dieng beele APS naɓe gatta makko walla tawde ɗumen ngal ɗo namdal ngal namdotama joni sakket a haali nani mbiɗa won député ji goni e suudu saɗiji leydi men koye Amadou Ba gondi ko suuɗi ɓina ndeeƴi an e ɓetuma aɗa jogui jooto janggo o so tawi président Macky Sall ani ɗo e leydi ndi suɓima goɗɗo no mbimami nani ni foɗɗo ndi e Amadou Ba aɗa ɗamini janggo ma Amadou Ba fool walla folta aɗa andi Macky Sall jogui ɗo henna mo ena darna han wiya wonde yo sawnodire Amadou Ba taw koto banggue pooɗe nduure ko Amadou Mame Diop président assemblée nationale o omo jogue muɗum hoolare Abdoulaye Daouda Diallo noon omo yiɗi ɗum omo horsini omo hooli ɗum kadi eyyi omo hooli ɗum a faami de kono laamu wona hono noon yarata ala hande o to banggue parti visibilité yiyande Abdoulaye Daouda jogui nde ene joganade e parti e sernaɓe e dente ɗe Amadou Mame Diop ala ɗum togara ay politique wonda ko sernaɓe e dente Ousmane Sonko wona ɗo ƴettotono sernaɓe e ɗumenaji muɗum e dente muɗumen o ƴettotono sernaɓe iya nanani ɗum mbeɗa ko yidde faaɗude han Ousmane Sonko kañum bonni fayida ceernagal e nder leydi Sénégal fayida ceerno Ousmane Sonko bonni ɗum kañum wi wonde ɓe mbawa haydara kañum wonde ɓe ganda haydara kañum ala fof ko fawani ɓe ɗon hol ceernaji gonɗo ɗo mo ittani gueɗal hol ceernaji jaabiɗo mo ɗum ko wona Kaolack najo
kawalŋaji jaabima koɓe mbaɗi koɓe jeehi nokkuji ɗi fof ɓe jettaki ɗum ko nan wona yaadu toon ndeni on ko gila ɓe cuwa laamade koɓe haala. kaalanno ko kala nde ɓe kaali ko kañum jaabotonoɓe heddiɓe hol kaal ɗum waɗi ɓe ndiyamo goto fof ene moggine e lobgel muɗum hay goto yiiɗa haalde wiyata wonde ko hoto ƴettede wiyatano ɗo ene heewi doole ko muriden holno waɗi ɗumen arde hay nder jama muɓe mbiyata jama Serigne Touba eɓe mbaɗa ɗon eɓe juɓɓina organisé ɗon meeting aji 24 heures Touba ene udda condi e kuri ene duka hoto halifa o wonno hoto almuɓe gonno est ce que haɗimo laamade c'est à dire togal kono joni toga APR kam hande o Abdoulaye Daouda e hakkume Amadou Mame Diop wona jiidigal soɓe jiiɗi koɓe kedda ko yaara yeeso ko Abdoulaye Daouda ɓe dokkata koɓe jiiɗi koɓe keddora ko yaara yeeso fof ko ɓaftoto ko koko yahata ko yeehi ko koko yeehi Abdoulaye ala ko wawi hen hay abbere Abdoulaye no wawi addude yimɓe woɓɓe hesɓe ay kala nde ɓe jeehi Abdoulaye ala mo wawi addude hay goto ay mbima wonde parti au pouvoir togar ay parti au pouvoir ay kalten ɗo ko kalten en kalani yidde walla jingande kalten ko réalité ji politique parti au pouvoir wawa ummade e laamu yana rutto e opposition wiye wonde militant ji ene gummo banggue goɗɗo ene jalta e parti ji goɗɗi ene gara ene tawta ɗum mais Pastef kay ko guednoɓe ga wonnoɓe PDS yeeyi jantoye mumen ha dañi doole dañi de wona mbiɗa ko umminoɓe banggueji goɗɗi de yalde banggueji goɗɗi hay APR naɓe ɓuuɓe heewde sa yi hande makki portable mabɓe ƴewatama hen ko jokkodira ɓe cuuɗi e nder makki sala ɓe keeɓa jawdi mum e serluji mum ɓe gonde passé mbaɗa ɗum financé eyyi wadde Abdoulaye Daouda ma ɗum dañji no mbimi mata a famani ko mbimami wonde ko Pastef kamɓe koye opposition ɓe gonno wona ko opposition woɗɓe hono mabɓe en gari tawtiɓe e yimɓe laamu APR naɓe ñamoɓe jawdi Macky Sall ina keeɓi poste oji ina guitta ina mbaɗaɓe financé ene mbaɗaɓe financé ay waɗannoɓe noon ɓe ɓen ɓe guittani ɗumen gueɗe muɗumen e kadi togar ay paama mi wima wonde so tawi parti fusi ummima e laamu yani hay goto ala gummotoɗo e banggue goɗɗo arta e oɗon parti mo ganduɗa hoore maɗa ko janɗo tawtoyte tan ay parti laamu o ko on tawtoyte ay ɗo joni kamɓe parti au pouvoir hande o eɓen goni e négociation ngaji kewɗi par ce que wonko gandanɗa hoore maɗa ɓe galana ɗum so tawi a ƴeewi région de Saint-Louis a ƴeewi région de Matam ɓe ngala hen haydara to aɗani ko liɓi Abdoulaye Wade jafata ko liɓi Abdoulaye Wade wondunoɓe Abdoulaye Wade paale ɓe pop 90% paate Macky Sall less Abdoulaye Wade tinani o ala serlu o ala feere eɓe itta kalis eɓe jaltina boowal eɓe noddi boole ɓe mbi Abdoulaye ko jogi wadde Macky ni yo hen yo wonno yo wattu ni ɗum wallimo o laami noon kadi Pastef naɓe nanno e makko ha heewi ene mbaɗa noon ha o yani Pastef no woɓɓe mbawi nadde e muɗum Abdoulaye Daouda mbaɗa noon e woɓɓe hakkille ko jiɗi wadde ko Pastef de yimɓe ne mbawi nadde e muɗum Pastef ha ɗo woni ɗo Pastef tiiɗani haw Pastef ko ñiire daalore tan tiiɗani tuma ma ene wawi solɓitade sam kadi ay so tawi a ƴeewi ay PDS nde wiyete nde sirruji mabɓe fof kamɓe jaltinanta koye mabɓe nden palais présidentiel way kono daral forani way kono daral baal ni way kono jeere asalem ni ko ari oƴƴo min Souleymane Ndéné Ndiaye nde o nomete premier ministre Allah na andi tinmi ɗum ko nder palais présidentiel mbaɗa jogui rendez-vous e Hassane Ba min gari min naati Hassane Ba noddi kam mi naati bureau muɗum emin jooɗi emin ɗuminen ha kanko no hade amen nadde ni ko ɗomin jooɗi ɗo kanko Souleymane Ndéné Ndiaye omo jogui téléphone makko omo téléphone goɗɗo omo haalda e muɗum o wi joni ko bureau président gummimi waɗi kam proposé premier ministre ɗon noon miijimi mbimi ndeke ɓeeɗo sirruji mabɓe ko kamɓe jaltinanta koye mabɓe par ce que an so tawi aɗa jooɗe salle d'attente aɗa wonde yimɓeɓe a anda holko jahata a anda holto gummi aɗa haala wonɗin haalluji koccat jaha jaltinoya boowal a jarama toga nomination ngaji mbaɗi a haalino ñanden mbiɗa ittude o watto e nomination ngaji cakkitiɗi heewi coow no feewi joguinoɗo compte haalan 2025 ittama tawima taw ɓe kumbitaki ɓe tinmi mi waɗa ɗum secrétaire général Sali won ɓesgu no wonno nannaɓe e nder ina hewno coow ko pamɗa e nomination ngaji ɓennuɗo ɗi e tokar aɗa andi nomination ngaji koko wiye ko tan aɗa andi nden e temps parti socialiste eɓe mbaɗanno ko wiyete enquête de moralité eɓe ndewa e joomum fodde lebbi tati hade muɗum nomede Abdoulaye Wade nde ari nde itti ɗum foof
a jooɗoto galle mon tan ha mbiyaɗa coup de fil kar annomama ministre nangam faami bawɗi e buubaji jooɗo kadi a guittaɗa tin eyyi saabu eɗen tesko Ablaye Wade nde o ari e jappere laamu nde won goto e nden yimɓeɓe mbaɗete consulté tan ko palais jomum noddete tan arda e sabareji e buubaji woodi convoqué ɗo palais tan wi wonde koko nommete ministre bawɗe e buubaji tan ha damal présidence dudung Ablaye yaltoyi ko ɗum woni mbi wonde ko kaari de arde militant ji muɗum eɗen mbaɗa ɗum soutenir comme ka convoqué ɗum aɗa heeɓori wadde ɗum ministre ɗon Ablaye wimi hayri o nomi debbo goto Thiès nama subaka kikiɗe ene waɗa weltare e bandu men itta par ce que ayi sa ƴeewi ɗo joni e nder nomination ngaji ɗiɗo ɗi kalata ɗo joni ko Djililo wonno ko coordinateur no mbiyano agropole ko Djililo wonno coordinateur agropole ko kanko itta contrat makko fonno gasde ko 2028 eyyi o itta nden o ittama goɗɗo adda ɗon o wi lalte o ƴañodiri e mabɓe wecco nde o ƴañodiri e mabɓe wecco ɓe guittimo ɗon ɓe propose mo poste goɗɗo secrétaire général o sali eyyi o sali o wi wonde kanko poste makko mo wonno contrat o ko ma joofa tan ɓe mbaɗi conseil de ministre ɓe guittimo alay saago ɓe arrêté contrat o ɓe mbaɗi ɗon goɗɗo c'est à dire ɗo joni so tawi a ƴeewi wonko ina haale to banggue nomination ngaji ɗiɗo ko kamɓe kalno ko Sonko wona kamɓe kalno ni ko Sonko haalno e dow inde holon e dow inde mabɓe Sonko haalno ko e dow inde muɗum e dow inde parti muɗum a faami de Sonko wi kamɓe so tawi ɓe gari e laamu ngu kala poste stratégique waɗete ko appel à la candidature o rokki yeru Côte d'Ivoire na waɗa ɗum walla watti wadde ɗum o rokki yeru Congo ma won duuɓi 3 ena waɗa ɗum hol sababu Sénégal wawa wadde oɗon expérience kanko Ousmane Sonko kanko haali ɗum donc joni noon so tawi ɓe gari ɗum kam firtima gila nde Diomaye woni président nommimo premier ministre sans appel à la candidature ɗon tan ɗum firti ɗum ɗon noon firti kanko ko aɗa andi yimɓeɓe wonko ɓe manque famde politicien haala muɗum jiilotoɗo kala no ene welda ene moƴƴira ene haalat heddo noon ko so tawi jomum aroyi ko haalanno ko eko tawata ko eko foti wonde ko wona gotum koko serti ayi sa ƴeewi hande oɗo Diomaye so fini subaka omo dawa so tawi koye oto o tawata ko protocole ne daare damal oto makko hawo yetto udditanamo damal sécurité no huufimo udditanamo damal o jola so joli udda baafal heɓa hoore oto jooɗo sawnodira e chauffeur dira ha damal bureau makko walla ha damal palais kañum addoto jippade udditanamo damal o jippo ɓitta sakkosaji makko e defte makko e carnet ji makko agenda ji makko faami sawdomo ɓe jaaha haw yetto damal bureau makko o tawata ko garde ne dari uddita bureau so udditi bureau o naata fooɗa baafal udda tawata ko kilimaji fof ene kuɓɓa ha ɓuuɓi so yettima o fayata directement koye sis makko o jooɗo so yettima o jooɗima e sis makko chef protocole makko ara kañum joguino document ji makko joƴƴina e yeeso makko secrétaire général du gouvernement ummoto ara goɗɗo ummoto ara goto fof arana arde dossier ji muɗum yetto ha ɗiɗo ko ɗo poɗɗa signinde ɗum ko ɗo poɗɗa signinde ɗum ko ɗo poɗɗa signinde jogui ko waktu mo joomum ene golla mo ene jippomo ene ñamamo ene lelomo ene fofto ene haaldirta e téléphone aji e holto foti haalde e holno foti jaabora e fof koko heblana wona téléphone fof joomum ƴettata donc ɗum ɗon kanko réalité ji makko ɗi o tawi toon ɗi e oga ko haalanno ko ene woɗɗodiri fiyondirani ni tokata heddi noon ko kamɓe ɓe mbi wonde ko appel à la candidature ɓe mbaɗata to banggue nomination ngaji kam yawti natti ɗum natti ruttitima Macky Sall ɓe mbi ɗum ɗo neɗɗo ko bandum ɓe duttiɗo ɓe mbi ɗo dynastie Faysal Ablaye Wade ɓe mbi ɗum ɗo nomi Karim Wade hakkude leydi e asaman ministre hakkude leydi e asaman e Abdou Diouf ɓe mbi ɗo nomi ɗo Maguette Diouf Senghor ɓe mbi ɗo nomi ɗo ene baɗum Adrien Senghor eyyi eko nandi hen joni noon ɓe mbi Macky Sall kañum teguitingal dow addi miñum addi keynum addi kawmiramum addi fofof joni noon kamɓe ɓeɗo ɓe kaali ɗum ɓe bonniti ha boni ko kamɓe gari ɓe jooɗi en nani ɗo henne ene wiya Papa Yaye doom Baba Nene ɓiɗɗo ko Zac Habib Sy horo wonno Zac Habib Sy ko kañum darino ɗo famide e Transparency International haaɓi ɗo henne Ablaye Wade ha wuli Macky nde ari waɗimo conseillé
o golludi e muɗum hande makke riwimo o fayi to ɓeeɗo omo sakkira kure less omo totta ɗumen jooɓaade par ce que o woni no e laamu omo anndi woni sirruuji omo totta ɗumen woni geɗe haa kañumen e oɗo sahaa laamima Sonko waɗimo conseiller muɗum spécial joom suudu makko waɗa ministre des affaires étrangères faami rutti ɓiyiko noma ɗeɗo directrice général yimɓe no ngulla ɗon deƴƴani oɗo gonnoɗo maire Sandiara ministre de l'agriculture Diop eyyi kañumne ari ene diira wi ko mbaɗɗon ko fof ma on deƴƴu ƴetti ɓiyum ƴetti esum joom suudu ɓiyiko ƴetti jutten muɗum waɗi e cabinet muɗum wona ɗon tan fuɗɗi Nafi Ngom Keïta woni ko OFNAC ɓiyum Fadilou Keïta hoto woni CDC caisse dépôt et de consignation Babacar Ngom hoto woni Daouda Ngom ko mawni ko faami kañum waɗa ministre joni noon ɗum ɗo ko famille mete ko dynastie Faysal walla ko dynastie Diomaye Sonko walla ko dynastie Sonko Faye ala ɗum ɗo mataw foti wonde Diop foti wonde ko dynastique Ngom Keïta eyyi ko dynastique Ngom Keïta to ko dynastique Sy faami dynastique Fall Sy walla dynastique Sy Fall walla dynastie Fall Sy c'est à dire ko dynastique uji ɓoli goni e laamu mabɓe donc koɓe kalanno ko wadde kamɓe koɓe ngari ko koɓe mbaɗi ko ɓuri ɗum bonde e kadi aɗa andi tokara ɓuri hen hamnade fof ko gonga de neɗɗo so tawi a ari e laamu a lammintu ɓe beleɗa a lammintu ɓe jiɗɗa a lammintu ɓe korsinɗa lammina hayɓe jiɗama kono noon so tawi a ari han aɗa jogui pittirɗe maɗa mbiɗa wonde ka pittowo ko ha laaɓa firti koko wonno ɗo ko kam ka guittowo ha laaɓa te eɗen gandi enen hay sinno tawi ko fedde tan association ni en mbiyeɗa ko hay sinno renouvellement ene waɗa ko fedde nde foof a watta ɗum renouvelé poste uji ɗi fof ha laaɓa alay sago ƴewata hen wodat heddiɓe wooda samɓe wooda heddiɓe wooda hesɓe arɓe kono noon wiide aɗa itta ha laaɓa yeruɗo tan port 1.7 contrat pina subaka goto tan mbaɗa ɗumen arrêté 1.7 contrat ɓe garti ɗum par ce que wiya ko Mountaga Sy addiɓe te sen ƴeewi oɗo Kanté nde wonɗo nde ko adduno ɗon ko no foti accere noon toka jaama kojinimaji men keddi ko seeɗa gattata conférence de leader Yewwi Askan Wi baɗɗo toɓɓe kaala hen Mimi Touré haali ko sukaɓeɓe hoto ɗanno yo jooɗo e leydi ndi jooɗo mbasa jolde e laaɗe ɗe beele jogui ɗum feere mo ganduɗa ko kañum woni Aïda Mbodj wi hande anni e mabɓe kamɓe ko wadde feere toɓɓe paade ɓe daña suwaɓe suudu sarɗiji ha heewa ɓe mbawa wodde ɓe pusa ɗiɗo cuuɗi ɗiɗi e cuuɗi gonɗi e leydi he ko ñamirɗi kalis ngala golle hen suudu ko o conseil de collectivité territorial amnat mbegue jeeya arde ɗum somi jumani suudu wonno ndu ko conseil économique social et environnemental Abdoulaye Daouda Diallo ardi ɗum ɗum woni anni e mabɓe beele cikkuɗa ɗum ma waw wonandeɓe dañdeɓe majorité koɓe ewni ko suudu sarɗiji walla ala e tokara aɗa andi ɗo joni ɗo yaare heɗo hay fusde suudu sarɗiji ndu eɓe jogui kulhuli muɗum eɓe jogui kulhuli fusde suudu ndu négociide ɓe ɓuraniɓe fusde suudu ndu par ce que ɓe ngala hoolare so tawi ɓe puusi suudu ndu est ce que maɓe dañoy majorité assemblée nationale ɓe layɓe mbawa fusde ɗeɗo pelle eyyi aɗa andi kadi goɗɗum ko woni hen par ce que so tawi a ƴeewi hande o kamɓe wonɓe ɗon ɓe ko ɓuri hen hewde e parti au pouvoir so tawi eɗen kaala réalité ji politique parti au pouvoir kala nde laami ko ɗon woni top dowrowo ko heddi ko arata tan ko ene usto so tawi a ƴeewi hay sinno ɓe jeehi élection ngaji hay sinno ɓe joguima majorité koɓe joguino to ko ɓe jogota ko ɗum kadi on saaha majorité moɓe joguino walla koɓe dañno ko wonko rokkunoɓe ɗum ko coalition oɗon coalition natti wodde par ce que nattini ɗum wodde ko hewɓe hankkadi jeehi banggue muɗumen yaaɓe banggue muɗumen ɓe wonɓe ganduɗa hoorema nana coppini ene paadi e gueɗe muɗumen keɓani e kadi fusdeɓe suudu sarɗiji ndu so tawi a ƴeewi budget ji votete koye mois d' octobre ko nden budget ji gotete so tawi eɓe pusa assemblée o koye mois de septembre ɓe pusata ɗum fin septembre soɓe pusi ɗum e fin septembre octobre novembre ɓe mbaɗa élection ngaji walla ko nandi hen donc hol wotoɓe budget o budget 2025
hol député ji votoɓe ɗum par ce que oɗo assemblée fusama assemblée goɗɗo suwa arde donc holno budget votirte e hol fotɓe fodde budget oɗon mete ɓe mbaɗata kono Sonko wini yaade stade Amadou Barry walla yaade théâtre national Daniel Sorano mo yalti hen e mbimi kay ko mete ko ɗum ɓe mbaɗata mete ɓe jahata ko budget o votoye toon tawde ko ɗum ɓe joldi kamɓe ɓe gaddata koko hesɗita koko hesɗi ɓe gardata tawde woni koko hesɗi ɓe gardata maɓe jaaɓe mbaɗoya déclaration politique général théâtre national Daniel Sorano walla stade Amadou Barry so tawi woni kadi ko vote budget kadi eɓe mbawi yaade hay dutta sek walla ɓe jaaha salle unité africaine gonɗo Cissés o ɓe vote ya toon budget 2025 kono so tawi wona ɗum teppol ene fayi e leydi Sénégal kadi fayre nan ɗon fayre nde ko banggueji fof so tawi a ƴeewi heddi ene wawi wonde de min kam e hakkillelam ko jaggui ɓe négocier ɓeɗo ɓe mbasa fusde assemblée o ɓe négocier e mabɓe ha vote budget o ɓenna so budget o votama ha gasoyi e oɗon saaha ɓe jaaha fusoyde assemblée nationale ɓe jaaha e élection ngaji kesi heddi ɗo joni ko kamɓe eɓene goni e campagne campagne moɓe goni o less eɓene mbaɗa campagne eɓene noddira yimɓeɓe goto goto eɓene jaaha e muɗum goto goto aɗa andi min Pape Alé Niang ɓe mbi yeehi to yeehi ga yindireɓe mbaɗa heeɗo vidéo goto Sonko mo wiya wonde directeur général fotani nadde e politique kadi Pape Alé Niang to yahata to o yaran toon pour mata maw dañ hunde ala o yaari toon ko pour bonnande ɓe hoto ɓe yimɓe yo mbasa jogade e muɗumen hoolade ha sikke mataw goni koye négocier hakkude muɗumen e laamu kesuɗu so yihiro Amadou Ba holko Pape Alé Niang wawi wiide Amadou Ba eɓe to wondiri e kono ɓe jokkodirno hay soɓe jokkodiri hay nde sokande Amadou Ba jaama e ñaaguiɓe yo walle no o yaltiri mbimi togara ay Amadou Ba nde yihi toon nde yahan toon e mbeefi yahan toon e public communicani ɗum jaɓi ɗon wona o sirlu e kanko ɗo yihi to Amadou Ba ɗo o yihi koye public o publie ɗum wonde o yihi to Amadou Ba wonni ko haali Amadou Ba wini laabi tati ɓe jiidani sakkiɗoma eyyi donc ɗum ɗon foof nani ɗon o yihi banggueji goɗɗi kala ɗo yihi mo waɗ publier ma waɗe texte wonde Pape Alé Niang yihi to yihi gayni holko yarat toon mete o yaari toon ko ha yimɓeɓe tuuma ɓeɗon ɓe yaharo mo ƴeewoyaɓe tawde woni gummi koye laamu kesu ha yimɓeɓe cikka ɗumen mataw goni koye négocier e laamu kesu ngu no koddire poste uji waɗum négocier lees noon de laamu kesu ngu togara won waɗoɓe négocier wasata wonde na laaɓi wasata wonde wallahi na laaɓi ay ñanden mi wi wonde oɗo no wiyatnoni ka député Abdou Bara Dolly koye négociation mawɗo woni o nande mami haalane wadde kono kalawi heddi ko seeɗa o hokkat minute goto kalen ɗo ɓe kolliti wonde nomination ngaji paaɗigol lawol koye ministre affaires étrangére ambassade uji consulat ji conseil ji attaché ji eko nandi hen no jiruɗa ɗum to kada aɗa andi nomination ngaji ɗi ɓe payɗi koko mbinomi ɗo ñande hen koɓe mbawi fawde e guite yimɓeɓe ene jiiya e juuɗe muɗumen ene mema koko mbinom ko ha hande koye ɗum keddimi ittude directeur ɓe gadda directeur ittude ministre ɓe gadda ministre ittude ambassadeur ɓe gadda ambassadeur ittude consulat ɓe gadda consul ko ɗum tan woni koɓe mbawi wadde ko ganduɗa hoore maɗa yimɓe ene pawa hen guite muɗumen ko heddi ko pop ko haala wona a yi ñanden premier toɓo ngo Touba a yi Kaolack holko ɓe mbi wona mbi ko maɓe gaddu moto pompe uji wowno kay ko so tawi ministre ene yaha toon kay intervention nani ɗum ɗo ko yoolayru woni ɗo henna pittali keddima to ɗum nana ga henna menace uji nana ga hen sene yaha yaada e moto pompe adda wiya wonde nani ɗum ɗo yo golle puɗɗore jomumen gona yiilade goɗɗum noon habde hankkadi e haare mawde nde kono départ o kam yo ɗumine ɗo joni non nomination ngaji ɗi mbiɗa wonde ɓe payi koye ambassade uji ɗi e consulat ji ɗi haqqillaji yimɓe ina dilla hen nden nomination neɗɗo tintani ni so haalama joni na wawi neɗɗo wiye ko jogorɗo yaade woda ko ƴetti walla woda ko bonni walla woda ko nawoye tokara min de mi meeɗa jogade jikki tuggude nde ɓe jooɗi fewde ñallagal hande kala mo gandondirnomi walla mo gandunomi ene jogui poste responsabilité mi meeɗa jogade jikke ma heddo e poste muɗum wadde so tawi ittama min bettata kam kala joguinoɗo poste responsabilité e laamu ɓennugu ngu ene jottori ma woppe ɗon koye jumre mawde woni so jomum ittama wona bettere muɗum koko jottorino kono to kala laamu Abdou Diouf accine yimɓe Senghor won nokkuji laamu Ablaye Wade acci woni yimɓe Abdou Diouf laamu Macky ɗacci woni yimɓe laamu Ablaye Wade ko saabi kamɓe wataɓe ɓe gacci tokara
min so tawi ko fans club tan min mi ardade fans club de mbimam ko ɗum min mi ardade mi fini subaka goto mi tottama ministre des affaires étrangères est ce que mi bonnata mi duppata leydi walla mi fusata hakkude leyɗele tokata par ce que kala ko jiiɗa aɗa andi jangde a faami de e humpito wona gootum tokata ko dañata e dingiral bawɗi ko a tawata ɗum to université faami kala hen duɗal ko banggue muɗum duɗal ngal janggata ga henne e duɗal bawɗi ngal a faami de ko janggata e tufɗe ɗe ko andi ko janggata e jofɗe nayyi ɗe ko e jofɗe baali ɗe ko a tawita ɗum université ala toon woni toon ko haala a jaama taka guilnani cameraman noon wiyen ɓurti jaafoɗa a yewtodari ha ɗo holko ngol cekkitol paata e heeɗiyankoɓe yewtande ñiŋoɓe mantoɓe aybinoɓe e ɓuccoɓe e oñcoɓe e tokere aɗa andi hunde fof ko yettude Allah tan so tawi aɗa haala yimɓeɓe ene garta e haala maɗa ɓe hen ene ñiŋa ɓe hen ene pela ɓe hen ene jaara ɓe hen ene jarfa ɗum yettu Allah no feewi par ce que neɗɗo so tawi heɗakima wawa waddema kirtike neɗɗo ko ma heɗoma so tawi heeɗimama ha gasni ko nden o wawata waddema kirtike so tawi o heɗakima o wawata waddema kirtike donc ɗum ɗon en jettaten Allah no feewi kirtikoɓe eɗen mbiya yooɓe jokku kirtikaji mabɓe kono noon ittata e kala saaha ma en jettu bandiraɓe heɗotoɓe ma en duwodira e mabɓe e kala saaha saabu musidɗo meɗen Abdoulaye Diallo o woni ko toon to Italie to henna eyyi o holli ko baɗɗo abonné e yewtere nde e musidɗo meɗen Ba Yahya Mamadou mo wiye Ama Ba o jeeya ko wocci o woni ko Canada o wi wonde kanko ko baɗɗo abonné e yewtere nde musidɗo meɗen goɗɗo ne wiye walla miñi meɗen ɓeɗo fof kanko miñiraɓe meɗen ne wiye Dadda Ba kañum jeeya ko wocci o woni ko Amérique walla ni hande koto Canada o holliri wonde kanko ko baɗɗo abonné e yewtere nde jiida e bandiraɓe meɗen wonɓe to Mauritanie kañumen ko waɗɓe abonné ɗiɗo e balɗe noon ɓe mbiya wonde eɓe jeeɓa yewtere nde kono ko ma yaha ha jamma ɓe jeeha e galleji sehilaɓe mabɓe ene jogui wifiji e ɓe mbawa dañde hettade yewtere nde ɗum ɗon noon ene waɗanaɓe caɗele kono noon Allah e mabɓe yidde yewtere nde alay saago ɓe ƴewata kala ɗo wifi woni meta mabɓe dañ heɗade yewtere nde ko wona ɗum ko mawɗo meɗen Amadou Ali Kane eɗen jettamo mawɗo meɗen goɗɗo mo ganduɗa hoore maɗa ne wiye Abdoul Sow jeeya ko ɓogge kañum woni ko toon to Espagne to jeeya ko cubalel eyyi Abdoulaye kañum jeeya ko Amadou Ali kañum jeeya ko cubalel eyyi ko cubalel jeeya Abdoul Sow o kañum jeeya ko cuuɗo meɗen ɓogge e kañum woni ko toon to Espagne to kañumen foof kolliri wonde ko ene keeɗo yewtere nde tigui rigui tokara heɗotoɓe yewtere nde ne keewi mataw en ƴettat tan hay sino ko peccen yewtere nde e mbaɗen hen yewtere ko heddi ko beltiniren auditeur uji ɗi gandanɗa hoore maɗa ko yeeɓoɓe kadi ko heɗotoɓe a jaama Gaye Abou Gaye golle ma peewi a jaama wiide bandiraɓe kalɗaɓe e woɓɓe ɓe ganduɗa enen waɗi fedde yewtere heewide tawɓe nelde hen miijoji mabɓe yoɓe neldu audio ji mabɓe ma en mbaɗɗum hen e nden fedde WhatsApp taw ko jiyande tan mbatte hen sa woda tan ko jaltinɗen ɗo e jettiɓe jarnima mabɓe jetto juuɗe fuɗɗima laɗo haali Djiby Dieng to banggue caméra to Ali Fall montata Abou Gaye joguino yewtere nde e Abou Samba Diop ko ɗo kalten ha lawol ngol so Allahu lamɗo Djiby